Babu 87, dambugal ngal, al amru ko yamirgol, bil muhafazati fi renagol, ala ma i'tadahu, e dow, e konko wowtinta on tigi, jaggintinta on tigi min al khayri, immorde e moƴƴere nde. Bil muhafazati, renagol, ala ma i'tadahu, e dow konko wowinta mo, wowtina mo, suusina mo, min al khayri, immorde e moƴƴere nde, renagol e ɗum ɗo. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, "Inna Allaha la yughayyiru", o sansata, "ma bi qawmin", kala ko woni e yimɓe, "hatta yughayyiru", haa ɓe sansa, "ma bi anfusihim", ko woni kon ka wonkiiji maɓɓe. Si tawi woni mo waɗi moƴƴere mon, o sansata ɗum, o wattata ɗa haa watton mo yeddude. Si tawi kadi ko bone kadi woni e mon, o sansata ɗum, o watton neema kadi, o wattana on neema haa watton mo ɗoftaade. Wa qala ta'ala, "Wala takunu", wata on laatu, "kallati", wa oɗo sonnaajo, "naqadat", firtuɗo, "ghazlaha", morɗi makko ɗin, "min ba'di quwwatin", ɓaawo ɗi tiiɗinaama, mooraama haa yeɗɗi, "ankasan", hattirde firtugol. Wal ankas, firtugol, jam'u niksin, e ko jam'u firtugol. Wa huwa al azalu, ghazal ko ɗum woni sancugol, al manqudu ko mooraa kon. Wa qala ta'ala, "Wala yakunu", wota ɓe laato dey, "kalladina utul kitaba min qablu fa tala", juuti, "alayhim", e maɓɓe, "al amadu", dumunde nden, "fa qasat qulubuhum." Wa qala ta'ala, "Fama ra'awha", ɓe aynaano, ahadini haqqa ri'ayatiha, ɗum haana aynireede. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, qala, wi, qala li, wi ani la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaaɗo Allah, "Ya Abdallah", ko yo jiyaaɗo Allah, "wala takun", wota laato, "misla fulanin", sifa kaari. Kaari kon no wayi, kana o laatike yaqumul layla, o waalayno daraade jemma o juula, fataraka o acciti qiyamal layli daragol jemma juula. An wota wawno, kala moƴƴere nde fuɗɗiɗa, e to duumoɗa e mayre. Haa tawa ko accitina e ma nde ko mayre ma, nawnaare ma, nanngan ma perdi, yo Allah dandu en. Mutto.